2, 3. Laɓi jemma hanken Achraf Hakimi goto e inde andite diɗɗal Maroc lonti Ademola Lookman mo Nigeria keɓunoɗo nde balore kañe kaf e hitande ƴaɓɓinde nde. Miɗo seeyi e heɓude ngal teddengal manggal ɗum woni kongi arani Achraf Hakimi caggal nde o nangi ndi mbuñaari e juuɗe makko. Tawede omo wondi e barmeje e koyngal haɗalimo hawrude e ngal kawrital manggal kafa. Achraf Hakimi holliti ana ɗammini sellude ɗo e folotiro kan waɗude e leydi makko Maroc e lewru waroru ndu. E nde hitande ujunnaje ɗiɗi e nogay e joyi Achraf Hakimi mo duuɓi nogay e jeɗɗi woni jokolle ɓurɗo fettude ballon kanko totta mbuñaari Marc Vivian Foé e folotiro Ligue 1 français. Ko wana ɗum club makko Paris Saint-Germain heɓi desele hono Coupe de France, Ligue des Champions e dow ballal makko. E banggue rewɓe ko Zizlan Chibak mo duuɓi 35 woni debbo ɓurɗo fettude ballon e nde hitande. O lontima Zambinajo Barbara Banda keɓunoɗo ndi mbuñaari e hitande ƴaɓɓinde nde. O ɓi debbo Maroc ana tawa e club Al Hilal to Arabie Saoudite. O heeɓi mbuñaji kewɗi e ɗi duuɓi to Maroc e caggal leydi ndi fof. Ko wana ɗum Maroc heeɓi mbuñaji kaf kewɗi jamma hanken hono gardien ɓurɗo jaɓɓade luggi sukaɓe ɗiɗon ɓurɓe lollude kañum e diɗɗal ɓurgal gollude e nde hitande ujunnaje ɗiɗi e noga e joyi.